Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Hako to Ravenaye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jugguɗi e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam heure heedi toon to Fora Diawara to Soringo e to Lewe Damga bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ko on 13h yoni ɗo e haalirde moɗon piinde radio yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ñalawma hanki o ko ñalawma Gullo Diaw wonno hakkunde dadiɓe ɓe kam e étudiant ji janggoɓe ngal ɗon duɗal werakaje kam e pettoje lacrymogène ko ɗum woni ko ñalli toon e ñalawma hanki o yoga étudiant ji ɗi noon ene gadda jeyande mumen e nder cimtol ngol Elhadji Bassar ɓesguli ɗi moni kala nen adda hen e yiyande muɗum eɗen ɗon caɗele teskade toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar mo ganduɗa kadi caɗele ɗe so tawi ɗum faabaka ɗum jogori ko rebrepta ha yetto e université ji goɗɗi gonɗi e nder leydi ndi ma en ketto hen konngudi yoga e ɓesguli ɗi e nder kabaruji ɗiyete kala ñande tati lewru décembre ko ñalawma winderiyankewo teddiniraɗo ɓen ngakaɓe terɗe woni wiyeteɓe les personnes vivant avec handicapé ene woni tan on ɗon ñalawma mawninama e ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o simbitini ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni ngakkaɓe terɗe ko noonne kadi o erima wonde kay e nden ɗon eɓɓorde laamu leydi Sénégal jogui ene anniyi wattordeɓe hen hono no kala alkamisa cimtol meɗen ñalawma hande o noon toɗɗi ko gorko goto daraniɗo leñol fulfulɓe ma on gandu kanko woni holi on e nder kabaruji ɗi tawa yadude hen e bani meɗen debbo Raky Diallo kabaruji caggal leydi kam e coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nena e nder kabaruji ɗi soko tawi on cabbima joni piren pacciren jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawtol ngol neɗo follo e Mariste Villa 92 S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khatab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e ko yiwiti e on ɗon crise mo ganduɗa kadi ne teska oɗo saaha joni toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ha tengti noon e ñalawma hanki o woni no ñalawma Gulɗo Diaw hakkunde ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji ɗi kam e dadiɓe ɓe ɗum ko caggal nde hohoɓe université o jamiri nde dadiɓe natata nder to gam addude e deƴal ene woni tan nde ɗum ɗon
wotindi ko jibinde filnitere wonande kay ɓe ganda kañi goni étudiant ji ɗi ko ɗum jeeyi sababu ñalawma hanko ñalli toon ko ñalawma garmi garaji ñalawma gulɗo diaw hakkude e weddere ɗum ganda kañum woni granate lacrymogène kam e wera kaje ko ɗum woni ko ñalli toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakar ñalawma hanki o e on saaha noon yoga e étudiant ji nene gadda e jiyanɗe mumen ko yuwiti on ɗon ñalawma kono ne kadi hol peeje poɗɗe darnede ha ɓe mbawa yaltude ɗeɗo caɗele en kettotoɓe e nder cimtol ngol Elhadj Bassar. étudiant ji leydi Sénégal ine e caɗele o saaha gonaɗo ɓe kolliti laamu ngu koko sali tottudeɓe hakkeji mabɓe. Bokar Moustapha Kane, président union des élèves et étudiants de Diagnum ina fammina en. grève uji hande musidɗo no fewi sukaɓe nen kaɓe te alaki saabi harde sowona probléme de bourse te enen fof enen gandi hande la majeure partie ɓurko hewde étudiant ji bourse o tan ɗum eɓe jogui hene ɓe jakori te kidi étudiant wonɓe toon te bourse mabɓe hene ɓe codat leur ticket de restauration ɗum eɓe utilisat pour eɓe cooda couruji mabɓe par ce que à l'université il faut savoir que la majeure partie couruji ɓurɗi hewde a sodat par ce que prof o fascicule goto a data tot ɗon après o hewani dettude après vous dit il faut acheter ses supports de cours il y a tellement de supports de cours à acheter hen nder année scolaire o et ça demande beaucoup d'argent. Deux, pour les étudiants de master 2 pour so hene ɓe utilisa pour wadde leur mémoire de fin de cycle parce que pour wadde recherche que pour winde mémoire e goppolor. Mamadou Abou Kane, président collectif amical des élèves et étudiants de la commune de Fanaye. Oui, recteur université o ko kam yem yo force de l'ordre nat e nder université o. Donc situation gonɗo université ji ɗe balɗi mbe sikki enen foof en jiidi ɗum ɗe balɗi université ji en waɗi coow en waɗi kareli en waɗi poɗɗiral entre étudiants ji heewiteɓe les forces de défense et de sécurité won police ji tugguno hanki noon recteur o ko waɗi autorisé yoɓe naata e nder université o ɗum noon enen teski kamɓe waɗi rewata hen ko musiba soit étudiant ji ɗi gaño hen gañande ɓurtuɗi walla saaha waɗa hay maayiɓe ɗum waɗi watti donc hunde ganduɗa nde enen puɗɗum renta. Coow o fof saabi ɗum ko wasdeɓe hebde bourse uji mabɓe. Étudiant ke bourse mum lorti e wiide président des amicales élèves et étudiants de la commune de Fanaye. ala ko saabi coowo noon sana haala joɓgol bourse ngol gonɗe rawande faade hikko gouvernement o woni tan koye haɓade joɓgol bourse uji te enen gandi étudiant ala ko wona bourse neɗɗo sa woni université ala ɗo eten koreji ala ɗo ballowo ala hay liggey hay goto ko gonɗa koye janggude bourse ma ko hen cuurotoɗa. laamu leydi Sénégal foti ko noddude dialo beela jaam ina laato saabu so jaam ala jaam ma juuletaki. Jaam ɓuuri Samba ɓuuri Hammadi ɓuuri Demba ko noon tigui Elhadj Bassar Allah jarama golle ma jooɗi peewi kalino e nder kabaruji ɗi yoga e ɓesguli ɗi nena gadda jiyanɗe mumen eko yowiti eɗen ɗon caɗele nde ganda kay ina teska toon to duɗal jaabi hattirde e Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ko caggal ɗin ɗon garmi garaji ganda kay ina teska hakkude étudiant ji ɗi kam e ɓe ganda kañumen goni e dadiɓe ɓe caggal nde étudiant ji goni e namdade e bourse mumen goto e fanniyankoɓe taw o winditoto ko inde Mamadou Diop ko universitaire o yirima laamu ngu noon nde ardinta yewtere ko noon kadi ƴeewa hol peeje daɗɗatede ngam ndeɗo uure o wawa safrede e sella lawol gotol sowona ɗum tan aɗum jogori e jibinoyde goɗɗum kanko Mamadou Diop fanniyanke o to université Cheikh Hamidou Kane ko kanko woni ko kettotoɗen e micro Elhadj Bassar. min haalam hen ko wiide sukaɓeɓe vraiment yooɓe tinno ko jangde welade jangde fof wawde woni université woni jangde alquran woni jangde partout hattinte université nak enen gandi jangde mum no wayi musde il faut beaucoup de moyens il faut daña vraiment holno gonirɗa il faut daña beaucoup de choses pour ko mbawa janggude jangde normal bourse en wallita no fewi pour gam jiɗɗa ko janggude jangga ɗum ha moƴƴa e ɗum noon en namdi courage mbeɗa waɗa vraiment encouragé pour jangde mabɓe yaha no foti ni wawde yarude fatel laamu ngu mbeɗa ñaagui que ce secteur là affaire enseignement supérieur ƴettere à bras le corps so tawi en mbaɗani réglé oɗo probléme de l'université du Sénégal kala réforme mbawɗa ƴettude je pense que réforme elle est vouée à l'échec. Pourquoi? Parce que jangdi kañum woni saldu développement waddi les étudiants qui sont à l'université kam tottore ko tempéré leydi ndi ko ɗum investissement so tawi ko bourse ko ɗum investissement so tawi ko allocation c'est un investissement. Pourquoi ɗum woni investissement kala ko dañaɗo on e gandal ma naftoye leydi ndi ma naftoye sukaɓe janggoɓe ma naftoye leydi ndi par ce que so leydi ndi jangga ha sohli wadde recruter des cadres des énarques des policiers d'autres personnes mais ko école arata o ƴetta janggoɓe
ɓeɗon surtout e nder université donc min ñaagui lindi ministère de l'enseignement supérieur je sais que men mbaɗa des efforts en jogano yakar d'ailleurs e oɗo année ma waɗa année stabilisé Abdourahmane Diouf wonde hen o waɗini hen beaucoup d'efforts pour que on stabilise déjà l'année académique manam fuɗɗe octobre gas en juillet ɗum en jeeyayi principale difficulté université sénégalaise liggéey moƴƴo waɗanoma hen ha joga yakar malheureusement la question des bourses est encore venue à nouveau pour wadde déstabiliser ko waɗano ko foof wadde ko wadde resensibiliser vraiment le gouvernement à travers le ministère de l'enseignement supérieur ngam sukaɓe mbatta yo ɓeyde law mbatta jogade pellital jaa janggoy université fuɗɗo e date goto gas e date goto so en dañani ɗum probléme va rester demeurer et c'est aux grandes dames de notre système enseignement supérieur. Ha joni en keddoto e on ɗon fannu goɗɗo kam nene erima laamu ngu nde waɗata feere yoɓa ɗin ɗon étudiant ji boursuji mumen saabu ɗum koye ɗin ɗon boursuji woni koɓe jakori kamɓe ɓen ɗon étudiant ji janggoɓe duuɗe jaabi hattirde nder leydi ndi o holliti noon so tawi kay laamu ngu artinani nden ɗon yewtere ene jogori jibinde goɗɗum o yinitorto ko inde Mahiwan konko woni ko kettotoɗen e ballal bani meɗen Debbo Raky Diallo. bourse étudiant ji de ça pose problème vraiment ça pose problème parce que revendication mbaɗa ɗi keewi wonɓe ganduɗa ko rappel aji ɓe namdo wonɓe ganduɗa joɓaka woɓɓe ganduɗa kadi en nam documentation donc mbiɗa ko noon ɗum noon wasata wadde hen par ce que yimɓe ndendi tan ma waɗ janfiɓe ma yaaɓe less ɓe paaya dow ɗum ala probléme ɗum kala wawi wonde e banggue waɗde hayso wonani étudiant ji toujours en yiya mais ɗum wona importance o état o yo yoɓɓe boursuji mabɓe ɗum woni importance négociation yo ɗum ɗo hayso waɗi négociation ça va revenir même il faut payer les bourses c'est très simple to ɓeɗon hande so majorité hande darima assemblée nationale ɓe rewɓe Pastef naɓe ene kala kaɗo haala yo bourse ɗi gusti walla yo waɗa éliminé walla ƴeewa fotɓe hebde keɓa ɗum ɗo wona haala mabɓe kamɓe ɗum ɗo ɓeydi ko ɗum ɓeydi probléme o no fewi kaɗo haala ɓeydi probléme o no fewi no potani haala ɗum ana ɗum pour no wiide mais malheureusement wona député ji ganduɗa en jogui expérience wona en jogui base wona haydara ko mata ko liste ari tan ɓe nannaɓe gaari ɓe jonno go foof ene haala ko wela mais ɓe ganduɗa koɓe kalata ko il maîtrise même pas koɓe kalata ko mais affaire étudiant ɓe ganda kañum woni yakare leydi janggo yimɓe fof punno waso yebde ɓeɗo haydi oɗo régime par ce que kamɓe koɓe kalano étudiant ji e régime ɓennuɗo ko waɗi étudiant ji ko kala to bourse wonno 18 000 o towno ɗum ujunaji tati temedde jeegom Macky Sall noyi ɗum ujunaji nayyi ko towno ujunaji nayyi o noyi ɗum ujunaji joyyi ko towno ujunaji joyyi o noyi ɗum ujunaji jeeɗiɗi ujunaji jeeɗiɗi ha ujunaji sappo ñamdu ndu ko capanɗe jeeɗiɗi wonno usti hen presque nogas wonti joni battade hirande kasta ko capanɗe joyyi kala to ganduɗa jogui yuufi o maari université o ha wayno hôtel aji ni yimɓe fof noon mbiyata oɗon kandi hen par ce que on jiino ɗo ko moƴƴi mbiɗo on jiiɗa paɗon toyne donc neɗɗo goto are montan ne haala tan ndewɗon e mum alors que voilà les conséquences joni kam probléme ko yooɓe jooɓ tan ɗum ɗo kam yoɓe ƴewno ɓe cefri ɗum gilla law par ce que sona ɗum tan diwtat juuɗe no fuɗɗo diwti juuɗe ene wona université Dakar tan ha en gummima e on ɗon fannu en kalati ko yutiyal haali e ñawoje on ɗon ɓiɗɗo e gonnoɗo to hoore jagorɗo leydi Sénégal Ibrahima Ba ha taw noon ko ɓiɗɗo e Amadou Ba kanko noon ñalawma hanki o hettama ɗum koko yutiyal haali mo ganduɗa kañum woni Amadou Sall e on ɗon alhaali noon ene wayno caggal nde hetta mo ganduɗa kañum woni Wally Seck mo ganduɗa kañum nene inde muɗum ine artuno e ɗen gueɗe kanko Ibrahima Ba noon o hettama e ñalawma hanki o taw noon ɗum waɗi ko toon to pôle judiciaire financière e yesso gardugol Idrissa Diarra mo ganduɗa kay kañum ardi nden ɗon gollorde wiyetede pôle judiciaire financière kanko Ibrahima Ba noon o arti e ko yiwiti ala haali on ɗon woni pawado e dow makko kono noon o yahani toon goto o yaadi e ɓe ganduɗa kañumen goni hujjikinantoɓe mo ko pôle d'avocat woni kay ko daranimo toon kanko Ibrahima Ba ene tawe noon e on ɗon pôle d'avocat mo ganduɗa ko kañum woni maître Boubacar Wadda Boukounta Diallo kam e Demba Ciré Bathily wondude Amadou Ali Kane kam e Souleymane Ndéné Ndiaye Pape Samba Sow Taha Cissé kam e maître Djibi Seye kanko on ɗon ɓiɗɗo e gonnoɗo to hoore jagorɗo Ibrahima Ba ene woni tan noon ko siftinde o tuumia koko wiyete ko blanchiment des capitaux kam e association des malfaiteurs ene woni tan noon ɗum noon ko yutti tan e ala haali ganduɗa kay kañum woni Amadou Sall ɓiɗɗo e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal so en gummima e on ɗon fannu kalen e fannu goɗɗo ko ñalawma windede yankewo teddeniraɗo ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ngakkaɓe terɗe ene wiye journée internationale des personnes vivant avec handicap ene woni tan noon on ɗon ñalawma ene mawnine kala ñande tati
tati lewru décembre hitande kala on ɗon ñalawma noon hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye arti e on ɗon ñalawma ɗo o holliri yaadude makko e ɓen ɓe ganduɗa kañumen ngoni ngakkaɓe terɗe wonɓe ɗoyte e nder leydi ndi ko noon kadi holliti ni e nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kadi laamu leydi Sénégal ene jogui ɗum koko yuti e on ɗon programme biyeteɗo programme national d'intégré et de soutien aux personnes vivant avec handicap ɗum ɗon noon ko programme o noon ari tan ko ngam ƴellidde e wallidde hani e rende ɓen ɓe ganduɗa kañumen ngoni wonduɓe e ngakkere e terɗe e nder leydi ndi taw noon ɗon holliti kay kamɓe ɓe poti ko wattorede e nder société o saabu ɗum haɓe jogui fayida mawɗo e nder société o kanko hoorejo leydi ndi noon o namdima ɓe ganduɗa kañumen ngoni institution ngaji ɗi kala nde battortaɓe e on ɗon programme haɓe mbawa kamɓen e jeeyede e ɓamtare duumide ko noon kadi gonka mabɓe wawa yurnitede no hannirta niyete e nder leydi ndi so en gummima e on ɗon fannu en kalat e agenda hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay ina fatta ñande jeetati nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Abidjan lamorgo ngo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko ngam tawtoriyede cérémonie d'investiture omo ganduɗa kay kañum woni Alassane Dramane Ouattara mo ganduɗa kay suprama e dow gardingu leydi Côte d'Ivoire ɗum noon waɗi ko ñande 25 lewru octobre yewtundu ndu toon to leydi e Côte d'Ivoire caggal nde o subta lawol nayoɓiwol toon to leydi Côte d'Ivoire o dañi ko temedere kala ko ina tolni capanɗe jeetati e jeenayyi e piccal capanɗe jeeɗiɗi ɗum ɗon jillu noon toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ma artu tan e ngal ɗo nden ɗon yewtere ganduɗa kay ene jogori wonde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Côte d'Ivoire ngam ɓe mbawa hesɗitinde jokkodire hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ganduɗa kay leyɗele ɗe ɗiɗi ko ganduɗa ko leyɗele ɓurɗe teskede e darde mumen fayodinde e nder Afrique bangue hirnangue. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. en jaltat lamorgo ngo Dakar to Kédougou caggal nde leydi Sénégal jogui anniya ngam yuɓɓinde ngel ɗon kawgel biyetegel Jeux olympiques de la jeunesse toon noon en wontande Kédougou ɓe ɗaɓen en keblono ngam subtade yoga e volontaire en jogorɓe arde ɗo e lamorgo ngo Dakar ngam tawtorede ko yuwiti e on ɗon Jeux olympiques de la jeunesse jogorɗo wadde e hitande ujunnaje 2026 en wontan noon batu waɗino ngam yewtide ko yewti e on ɗon fannu en kettoto hen Cheikh Tidiane Socé ko kanko woni directeur régional de la jeunesse e sport toon to diwan mo Kédougou ko yewtidi e musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall jodniɗen toon to diwan mo Kédougou. Hande mi waɗi accueillir délégation comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse à Kédougou mi weltima délégation o donc ɓe ari Kédougou woni inscrit volontaire des Jeux olympiques de la jeunesse pour sukaɓe si ayi Dakar ɓe waɗe volontaire ɓe waɗe affecté to stade walla affecté to hôtel affecté pour la communication donc sukaɓe ɓe waɗi volontaire ko ɗum tak programme o wari sukaɓe e commencé ɓe ari ɗo ɓe wonani joɗo Dakar ɓe ari jusqu'à Kédougou haalde sukaɓe haalde population Kédougou importance des olympiques ɓe woni aussi importance volontaire si sukaɓe inscrit ɗo après min waɗamo formation min waɗamo accompagnement après si minen jogui sukaɓe o min dabmo Dakar guila 1 mois waɗamo comme accompagnement formation puis sukaɓe aura l'occasion aussi de rencontrer. En jettima e cimtol meɗen ñalawma hande cimtol meɗen noon toɗɗi ko goto e keele leñol fulɓe on ɗon noon darinoma darde fayodinde ngam ɓamtare leñol pular golle makko e darde makko wonno kala kono pular ɓamto mo jeeya e ɓen ferɓe lawol ha hande o ko heewi e dañama taw kay koye ɗemgal fulfulde won woni holi on jabtoto ngal ɗon namdal ko cimtol ngol Raky Diallo. Hare makko fof wonno ko ɓamtare leñol pular on woni Tidjani Anne jibina ko hitande 1955 woni hitande ujunere e temmeɗɗe jeenayyi e capanɗe joyi toon to Gamaji Sare département mo Podor. Guilay law noon o faami ko boɗɗo daranade e haɓanade leñol makko
ngam yara yeso ɗum saabi o ƴetta lawol journalisme o fuɗɗi wadde émission ngaji ton to radio national ɗum noon saabi o woni neɗɗo mawɗo e leñol pular sabu golle makko waɗe fayida yehi noon ha wi ɗemle fof ene foti daranede ɓamte dokke hakkeji mumen ɗon noon o rewori ha waɗori émission makko andu sa andi andin e on émission omo hollira daari aada e cosaan leñol pular kala yewtere omo ɓeydo andinde sinkude yarnude yeeso leñol pular yehi ha noon Tidjani Anne ha natti hay wonde tan journaliste radio kono o yehi ha o woni ambassadeur leñol pular éducateur populaire médiateur culturel ɗum ɗon fof noon ko golle makko baɗɗe fayda e daranade leñol pular rokkunomo ɗum 14 lewru avril hitande 2001 Tidjani Anne o waɗi accident o rutti e jomiraɗum ñande mum noon Sénégal wasi neɗɗo mawɗo ha tengte leñol pular kono golle makko e balle makko holniri hande ɓamtare leñol pular o tolni ɗo ha e téléji radioji e émission ngaji pular ko caggal Allah caggal golle makko e daranade leñol pular saabi hande yettiɗo Tidjani Anne saabima kala ɗemgal gonɗo e leydi he hokkama hakke mum ha tengte leñol pular. Allah jarama a jarama Raky Diallo gollema jooɗi peewi e ngol ma cimtol ngol ciftorɗa on ɗon gorko payodindo gollaninoɗo leñol pular eɗen mbiya yo yurmede gueno o won e makko gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen nder leydi joni paɗen koye kabaruji caggal leydi. Pindi radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi radio. kabaruji caggal leydi puɗorɗen ko toon to leydi Gambie goto e gonnoɗo ete koninke toon to leydi Gambie taw ko jeenoɓe noon e soldateɓe ɓattiɓe o mo ganduɗa kañum woni gonnoɗon hoorejo leydi ndi woni Yaya Jammeh kanko noon ko kanko woni kay ko fawa jungo ɗo ete e leydi Sénégal ɗum noon waɗi ko ñande 29 nduɗo lewru yawtu ndu o totta ɓe ganduɗa kañum goni hohoɓe ɓe leydi Gambie caggal nde o nawta toon to Gambie noon ñande ñalawma hanki o wonni fawama e dow makko ɗin ɗon tuma mumiji ganduɗa kay ko yowiti ala haali e wargo to muna mo wonno e dow jappere nde omo ganduɗa kañum woni Yaya Jammeh kanko noon caggal nde waɗa transféré toon to Banjul hollitama noon kay wonande kay ma o ñaawe taw noon o ñawirte ko wargo o worɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kay omo tuma e jeeyedemo juuɗe makko moddudemo e wargo ɓen ɗon worɓe ɗiɗo toon to leydi Gambie toon to Algérie toon noon ko jaydiyanke France najo o biyeteɗo Christophe Guelze ko kam kay woni ko waɗa toon condamné duuɓi jeeɗiɗi ndi ganduɗa kay ma ɗum ma wone tum e nder suudu dumbirdu ɗum noon waɗi ko alarba hanki o toon to ñawirdu ndu Tizib Wouzi o wuro tawatengo e nder leydi Algérie ɗum ɗon adi tan ko caggal on ɗon condamnation mo ganduɗa kay waɗino lawol garwaniwol on ɗon jaydiyanke sportif indépendant mo ganduɗa kay o gollodirta ko e ɓe ganduɗa kañumen gon groupe magasin so presse ene woni tan noon kanko on nanganoma gila e lewru mai e hitande ujunnaje 2024 e nder leydi Algérie o waɗa jugé on ɗon saaha ñande 25 o waɗa jugé on ɗo saaha ɗum ono wonno ko ñande 25 lewru juin e nde ɗo hitande gonɗen omo rewira noon wonande kay wadde ko wiyete ko apologie au terrorisme woni tan yonnude gueɗe e terrorisme yagal toon to leydi Algérie so en gumima toon to Algérie en garat e on ɗon ɓatake mo ganduɗa kay waɗi ɗum kono ɓe ganduɗa kañumen goni Nations Unies ɗum noon koko yowiti ala haali ɓe ganduɗa kañumen goni caggal nde heddi jonte jeegom koko yowiti e ɗin ɗon sumgoji lefol laamu ganduɗa kay ne jogori wadde toon to leydi Ouganda hakkude mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kam e opposant muɗum on ɗon élection no jogori wadde ko ñande 15 lewru janvier toon to ganduɗa kañum woni leydi Ouganda ene woni tan noon ɓe ganduɗa kañum woni Nations Unies erima wonande ko ganduɗa kañumen goni e on ɗon communiqué moɓe ɓayini ñalawma hanki o nde wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni au commissaire de droit de l'homme nde waɗata dénoncé ko yowiti e ɗen ɗon biyoje ganduɗa kay ene fayi e omo ganduɗa kañum woni opposant o kam e
e joga e jayndiyeji ganda kay ina tawe ton to Kampala ɓe erima noon nde ardiɓe leydi ndiyate dartinta ɗum ɗon ko ɓuri yawde e yaccade ngam ko yuti ala haali ɗin ɗon sumgoji jogorɗi wadde toon to leydi Uganda wawa rewde lawol no hannirta niyete gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni en jabanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli eɗen puɗɗoro ko yuti ala haali fogu o cingalel wonde kay fédération sénégalaise mo basketball holliri wonande Dakar ma jaɓɓo ngel ɗon kawgel ɗum koko yuti on ɗon deuxiéme fenêtre ko yuti éliminatoire coupe du monde basket e jogorɗo wadde information noon hokkiri ɗum koɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e fédération sénégalaise mo basketball e on ɗon communiqué mo ganduɗa kay bayini ɗum e alarba hanki o hollitama kay wonde on ɗon tournoi fuddoto ko ñande 26 lewru février ha ñande 1 lewru mars e hitande ujunnaji 2026 ton to Dakar Arena mo ganduɗa kay kañum jogori yuɓɓinde hono ko yuti on ɗon tournoi qualification coupe du monde de basket woni wonande kay zone B ene woni tan noon Afrique wonande kay Sénégal wondude leydi Côte d'Ivoire kam e République démocratique du Congo kam e Madagascar mabɓe e kihodir ngam ƴewde hol jahonowo dunde Afrique e on ɗon coupe du monde de basket mo ganduɗa kay ene tijja dumunaji paaɗi so en gummima on ɗon fannu en kalat e coupe du monde goɗɗo taw noon koto sengo handball ene wayno tan noon baroɗe teddugal e leydi Sénégal e ñalawma hanki o kañumenne piyama ɗum noon ko potidal maɓɓe hakkude maɓɓe e leydi Danemark noon kam dañi fartange folde Sénégal 40-26 ene wayno tan noon ɗum ɗon ari tan ko e on ɗon tour principal ko yuwiti e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay kañum woni handball mo ganduɗa nina waɗa e oɗo saaha niyete so en gummima on ɗon fannu kalen ko yuwiti ala haali e football ñalawma hanki o waɗino pottite toon to dunde Europe puɗorten ko toon to leydi Angleterre ñalawma hanki o e ɗen pottiɗe bannoɗe Wolverhampton ko kam jaɓɓino on ɗon kippo mo Nottingham Forest ko Nottingham Forest noon foliɓe gotel e ndigga ko ɗum woni ko woni hakkude Burnley kam e Crystal Palace ko Crystal Palace foliɓe gotel e ndigga Brighton ko kam jaɓɓino Aston Villa ko Aston Villa noon foliɓe loggi 4 e loggi 3 Arsenal ko kam fooli on ɗon kebbeteɗo Brentford loggi 2 e ndigga hunde ɓe ganduɗa kañum woni Leeds United e Chelsea ko Leeds foliɓe loggi 3 e gotel Liverpool waɗi ko ɗekki hakkude muɗum e Sunderland to ɗen ɗon pottite noon ma jokko e ñalawma hande o ɗum koko o yuwiti e Premier League toon to dewlaji Angleterre e ɗen ɗon pottite balloji ñalawma hande o noon Manchester United ma huccidira e West Ham United toon to Espagne toon ne kadi waɗino pottite e ñalawma hanki o eɗen ɗon pottite ɓe ganduɗa kañum woni e Real Madrid kañum futtidino on ɗon kiɓe ganduɗa kay kañum woni Atlético Bilbao ene wayno noon ko ɓe ganduɗa kañum goni e Real Madrid mo Kylian Mbappé ko kam kay dañi fartange folde on ɗon kippo mo Atlético Bilbao loggi 3 e ndigga bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio kasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti e jarni dendagal bannoɗo hen jurmi men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen rédaction mo Pindi Radio en jetti Elage Abbasa to juɓɓudi kabaruji Seydina Oumar Boun Khaddab Diop toon to karallagal ngal en jettiɗen kaalirde cengodirde meɗen oɗo saaha en jetti rédaction mo Pindi Radio kala adi meɗen e kabaruji wonata ko aljuma janggo so geno haji ɗo enen min mbiyon jokke ɗoftade kamere wiwdade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.